élection garo jogiiɗo kartal mum on jiimo kam on jeli mom kala nde carte gari foto makko ne hen nden ƴetten kartal makko ngal mbaɗen enveloppe mbatta ɗiɗde ko gotal mbatta Amadou Ly sa waɗi ɗum a wotini Amadou Ly sa waɗi ɗiɗi tati a bonni ko gotal kanko Amadou Ly o on itta lami kurge aji on itta Senghor nde fuɗɗi lamade leydi on itta Abdou nde woni gouverneur kamine min woni kawla wono guila nde mi yiyani koɓe balliɗo yimɓe ha yimɓe beltode makki noon nde ari de fuɗɗimo wadde ɗo forage kono forage o gasani kono ne heewi ndiyam kadi ko mawɗo Gurɗa gayi sababu Mamadou en ɓennode ɓen kayet ami nokkudema mbiɗa yawnudema basa Allah goto wuro ɗo kay ɗo ko kasal gotal so neɗɗo noon ene woodi ɗo hen ma enen ala kulli haal woɗa ƴewɗa ɗo keɗɗa ɗum eyi ɗum saabi hayso min ngala haydara komin mbaɗanimo sabu min jogani tawlago te min dewi e lawol ngol min jii caɗele ɗe gonduɗon ɗe ɗum min cohlani oɗon kalana min komin joom haqqillaji en komin joom guite en neɗɗo so tawi ka joom haqqille ka joom guite a sohlani haalnede wonɗen guite emin kuppiti tigui rigui ko woni caɗele ɗe ko gonmi e oto ko foof kala nde ƴewtidimi pondumi par rapport e komin gondi e Dakar walla hay Dakar ni woɗɗi e wonɗen gere tan e Fouta mbaɗi yiya ko manki ko mbaɗa mi winda ko jimi ene manki ko wonko ganduɗa henne ko wona lawol mi haali ɗum joni mi wawa famde projet ji ene mbaɗe e nder Dakar ene won projet ji ganduɗa ko milliard uji temedde milliard uji nannete hen joni watti ni wonde pour hen won hen ganduɗa ujunere milliard ene nanne hen ene fewnana yimɓe dañɓe déjà taliji dañɓe déjà laaɓi ɗi mbawi rewde eɓe pewnane wiya laaɓi kesi nam ko gonga Dakar ene faaɗi kono ko Dakar faaɗi fof so tawi enen goni e nder leydi ndi ganduɗa henne won hen ɓe ganduɗa pour wawde yettade ɗo payi ɗo henne ko caɗele mawɗe e mumen min mi wawa jabde kalis on ɗon ene nanne to nannete to ene taw laaɓi ɗo henne pewnaɓe ɗo wallahi bo Pulaar wona en français mieux propos démagogique woni haala kaliraka tan ha weela yimɓe ɓe minen min kalani ha weela on min kalata koko woni yiyande amen tigui rigui Allah timɗomi yone andi kadi min kalani ha weela on ko kalanmi ɗo ko vidéo ji nani ma archive uji jalto e janggo e jaam min mbiyani emin mbawi wadde foof par ce que ɗum woni ko mbiyanmi ko neɗɗo so tawi ka aadiyanke aɗa foti rentade engagement ji aadiji ɗi ƴettata sabu mbaɗa andi ko woni ɗo e caɗele ko wasata ko ɗum woni e caɗele e diwanuji goɗɗi encore ɗo koye ferlo ngo garmi wasata Sine Saloum ko ɗum woni toon wasata nder Casamance ko wayni noon toon wasata ɗum noon mbami wiide tan komin gari min ji min gandi heddi noon ko pour min mbawa ƴewde étade hen hunde ayi mbaɗa jogui sifamo ƴettanmi tout le temps so mbaɗa haala président Macky Sall son excellence mbimi minen min jeeyaka e bonnitoɓe ko liggi ko min jeeyaka e hasidantoɓe mo min gañananimo emin jaɓanimo kadi ko Allah hokkimo ko kono min mbi Sénégal ko guesa ɓe ganduɗa hen ko lowe kewɗe hen lowre foof woodi ko foti gollede hen woodi lowe ɗe ganduɗa
o gollima feewi woodi lowe ɗe ngannduɗa o gollima e yiyande amen minen fewani woodi lowe ɗe ngannduɗa o tuggani hen hayɗa minen noon min nangi ko ɗum tan woni ko fadata min ko emin jii lowe ɗe ngannduɗa henne fewani walla timmani ɗum ɗo henne ko hen goto e sifaji mum ɗum noon so Allah hokki min keeɓi ene jeeya e ko ngannduɗa emin jogori ardinde ɗum joni noon sa jooɗima ko ɗum heewi ko foof koɗo ɓurɗa andude ɗo kam hankkadi min mbiyata min gandano emin kumpiti ɓawde min garanidi koye men hande donc ce programme ene waɗa hen no fatude wadde feere no jaltinirɗa ɓeeɗo hen e caɗele walla jaltinirɗa waaɓe no ɓeeɗo hen e caɗele ɓeeɗo kam a wawata yejjide ɗumen fawaki e dow goto noon min walla mbason wotande min saabu gotaneɗa mbasa wotanede so Allah waɗima fayuma e dow jappere nde ko yimɓe foof lamaniɗa ɗum noon minen min noddata on koye ballodal min noddata on koye jokkudal juuɗe walla mbadden junngo e fandu no pulaar wiyata togara haali ɗo henne joni o wi vote kanko o anniya makko ay ɗum woni ko mbiyanmi ko omo hirana en omo yiɗani en ha o diwi wonɗen étape uji saabu haadema yettade e votanede aɗa foti d' abord wonde candidat oɗo saaha mo gonɗen joni en gonani taw candidat en yiɗɓe wonde candidat ko timmitinta candidature o ko waɗi golle poɗɗe gollede ene jeeya hen parrainage o somin ngala parrainage uji ha no hanniri ni min mbawata jeeyede e candidat mi haalake Allah andi mbetema won walla wonata so tawi candidature o timmi en jahat so Allah jaɓi inchallah so tawi woodi ko timani hen en jahat e fannu goɗɗo woni en jahat e fannu goɗɗo ma en ƴeew e wawɓe yaade ɓe hol hen e mabɓe ɓe ganduɗa eɗen mbawi yaadude e mumen dokkodiren e mumen haqqillaji jaaɗen paamodiren gan sanga so on jooɗima gonen e jooɗiɓe ɓe jogoɗen gueɗal ngal ganduɗa hen eɗen mbawa fuɗɗorade ɗum golle haade meɗen heɓde leydi ndi foof ɗum noon saabu min komi aadiyanke komi gongiyanke mi yiɗa arde ɗo mi wiya on wonde komin wonoɓe candidat jehen ha yeeso Allah waɗa min mbawa wasde timminde wondi ne sarɗiji ɗi min mbasa wonde candidat mi yiɗe wiide on garen jehen to hende ɓen ala tokala wona ɗum kalannoɗami a jamfima mi jam faaki on anni amen fandare amen ko wonde candidat saabu emin gandi yiyande nde min jogui nde tigui rigui min jiyan taw tigui rigui bawɗo rondanade min nde yiyande ɗum noon min dondonto ɗum koye amen komin pamɗi doole ko foof ko Allah ɓuuri hewde doole Allah ɓuuri humpitade kadi holmo jogori wonde ɗum noon hoto hay goto yaw hoore muɗum ha haɗa hoore muɗum jeeyede hen a yahat kayen jaaha naata hen so saaha mum yonti ma en gandu so Allah jaaɓi hol jeeyaɓe hen e holɓe jeeyaka hen e comme no mbimi ni so Allah waɗino en jeeyaka hen ma en ƴeew e jeeyaɓe hen ɓe hol hen e mabɓe mbawɗen yaadude so tawi kadi Allah waɗini hen ko jiɗɗen ko tigui yo Allah waɗanen ɗum jiɗɗen ko jeeyede e jeeyaɓe hen saabu gansaga men yi ko woni gonga so Allah jaaɓi inchallah ko woni ɗo ko enen ko serdi en ko woni ɗo ko e acteur politique ene heewi ceerno ene heewi e sifaji kala min jeeyaka e politicien ji garoji ɗo hen ene kalano on tan ha wela on eno mbiruɗa ni Allah ne andi sinno ko sago amen wuuro yo wuuro momin jettuɗo wawa wonde noon sa yi noon emin dogani henne ko ɗum ɗon saabu emin gandi woodi no jiɗirɗa yiiɗi min ɗo ni ko noon sambadi yiiɗi tan min jetto ɓulɗi ɗum ne kadi yowiti tan ko e programme o joni so haala Allah jarama on jarama min beltanima on no fewi Allah jarama on jarama e teddugal moon no bismiɗe ɗon min ni yo Allah wat moƴƴere e nder wuuro amin